KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on korka Ceerno Modi do e Pindi TV korka Ceerno Modi korka Ceerno jeben jalen beltoro den der galleji men korka Ceerno hallo mbawden wonde men ceere e wende korka Ceerno Modi woni jewtidi do men korka Ceerno Modi korka Ceerno Modi ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende korka Ceerno hande kam kafe nangi kam toro an bima jun ay hattan mi yarani kafe hanki an mi famani mu de ala wonko liji a watti yaltude won hen eruji a yaltude assalamu alaikum wa alaikum salam khair mada zabash aseli alhamdulillah jamta alhamdulillah mashallah bismillah mule dar min dar min ham mule dar wulle dar do wana dar jolof de minni woni ko hala ko mi nanani dum ni an kan sawol mule dar don mule dar ko woni ko dum ko fittata ani say mi shor murtan ci law mule dar ka murtani naadi ndeysan zeyna murtani bismillah nanta ko min ka aseli alhamdulillah murtan nabi mbari e bi celli mashallah ko modu walla me odo nenne wi yo non idi medi wonde murtani idi mo pamondir o en pamondirtade ko ari jewde en pa dum non tahi mi idi ara hedo ko haalat ko haalna men wana o en pamondirtade téléphone ma battaki walla mi yahmi ƴewya nenam ha wop so nulli ma da hankino wiyanam nenne yo nodnem idi bamma ko idi wimo bami mbada aseli mbadon gol no murtana mashallah zeyna mbadon gol mbadane ramadan mashallah ndeysaan calminango tan de caggal en pamondirta calminango tan de oman ara onon de yimɓe eyi fat won seelam gooto woni no murtani omo faama haala maaka so ari après mbaɗon course o ngari mi wawa faam jaba safrode kam Allah noori mi nanani hen haydara ndeysan Allah noori mi nanani haydara haade safrode ndeysan mi heɓa andi mbaɗon en gule nambari mashallah celli alhamdulillah moɗum kay mashallah korka Ceerno assalamu alaikum wa alaikum salam Ceerno yeri ma wallahi nan de hami dogi kam ar bew babo man ga fatma artara babo baday gol wallahi jonjum do tan gonno to grand place amen do tan do bi farmi no temi jewa sallallahu wari o neɗɗo ko murtani ummi o ko murta mi fama non ko haalal ko namarande ana meeɗi wonde murta mbimi yo ar o noddoyma pour mbawen famodirde ma pour mbawen famodirde ma wodi ewo haalat labas alhamdulillah marhaba machallah te jami sol murtani ewo alhamdulillah bisimilla faddal ji do lowol mule dar lowol wimo komin hoor lowol ala ɗo o wi o ummi ko murtani o ari ko namdade joom galle o ndeysan komin mi nan lowol de o gulle ani sakin nogor barak o wi ma ma ke man sakin nogor barak ndeysan o wi o nani wonde ka miskino kono kodɗa koye nder barak mawɗo ka miskin mawɗo eyyi o wi o nani ka miskin kono kodɗa koye nder barak huwa sakid barak eyyi ko ma sakin barak sakin dar kibira vala zoyna
walla o wima eyyi o sikkanno kodɗa koye baraka miskin Allah eyyi kono hande o ari ɗo oɗo galle yi an hoɗorde ma nde ne andi an a wona miskin Allah miskin mawɗo wonɗo ala o wiya o miskin Allah wimo kam lubaɗo heɗa tan noon kadi an kay joga keɗɗata ha ganden أنا شو ورك ريكبيري فوتي ماشي بيها هو ما أنا بفقير ساكنة دار كبيرة ما شاء الله فالها أنا دور ريكبيري فوتي ماشي oɗon perti oyi hollo ummi ko murten eyyi addi ko kalis mo gasata e aduna eyyi ene ari yiiladema eyyi nde wonno nani ka miskin Allah wonto gonnoɗa to ka gitta toon eyyi kodɗa koye galle miskin eyyi o ari o tawi o hoɗorde ma ko normal eyyi hay probléme goto ala Comme ɗum noon fayi wade noon kalis mo adduno omo nawta eyyi wahayla wallahi ya ala haalnamo wimo kam miskin eyo mi ñamani mi yarani eyyi huwa o luuɓi kam galle heɗo noon heɗo hamino hoore mbeɗa yiɗi keɓen hen heɗo huwa sara gueɗe si galɗo huwa galɗo huwa mawo okkel huwa hay kerse mawo fi si huwa mara simani yele hay photo ngay sa wimo mawo si o sikkata mawo si wonde ngala haydara ala a faami هو بابا huwa أنا ماشي so hani so wahida kana ziri bawa ati an bawa ana ati hay huwa mawo okkel hana mawo okkel ما قدرت wimo yo min kam debbo ko debbo خلاص يا المرأة o yurmo min تمرأة خلاص يا المرأة هو ما عنده دارة يا دارة أتيله هو ما من فقير لابد نريكبيري فوتي ماشي الله أكبر joni noon لا skole en ñakki enen kalis o addannomen million ngaji tati ubuy wadde neyi woori ne ɗum kalnamami guila départ a jaɓani a ñakkini kam a ñakkini hoore ma a ñakkini aduna o fof million ngaji tati o kay ballal mata waɗirani ballal saɗa ballal kay waɗande ko miskino an kay mi tawma ɗo wiyatama ka miskino iɗi kam miskin kam lubaɗo iɗi kam lubaɗo mi ƴeeya galle o la ilaha illallah kayit galle o wona indam woni hen hokkam ndiyam mi yara hokkam ndiyam min kam kay o galle kay o wiyata kadi miskineɗo poɗɗum ni nana ya nonnim adduna e ma ndiyam hey ɗum hankadi wa tan ko tajja wona artude neɗɗo ñamto har wi wona arsuki ma wona arsuki kam mi holto guittuɗa kam hoto guittuɗa kam min a lepti kam a lori kam KP hokkanno on korka ceerno Mody ɗo e Pindi TV Korka ceerno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma